la bungal e golle duwi laabude o jaɓana en ɗe o harmina gueece me e naatugol naaru jahannama o waɗen yimɓe min ahli suada yimɓe malaɓe ɓe qur'ana malni ɓe qur'ana hisini ɓe qur'ana fewni ɓe qur'ana noddi faade e dewal ɓurgal mawnude e rewgol allahu subhanahu wa taala ko ɗum woni faade e tawhid ɗum noon hiɗe jokkito dal son allahu subhanahu wa taala wi ɗo awni mawli ɗon mayo dande masibo cheytan nde o arata o bugoto kon e nder yewtoɓe nder yewtoɓe ɓen o bugo tun subahaji makko o bugo tun konngoli karma kojon fando goɗɗum cheytane yettina goɗɗum e onɓe heeɗiɓe ɓen kowona ɓay ko golle makko o accali annaba ɓen wona ƴewtire baba annaba ɗoni ko accata ko ɗum hiɗe mawloro allah e cheytan yomiraɗo wa ida qarata al quran fastaidi billah si a jangge qurana mawloro allah e cheytan fastaidi billah mawloro allah e cheytan waɗi ko huɗa ɗo woɗɗinaɗo yurmede janngugol qurana ko ibada dewal adima mawnugal fota o naatu toon o itta haqqille ma e mum o miijinama e miijori adna yanko ara ala naftorade eko wonɗa janngude ko subhanahu wa taala wi qul maku ene laaɗo allah in kanat lakum si tawi woni laatanike on onon alyahudu ma onon annasara onon ahlul kitabe okkaɓe ɗe ɗo defte si tawi woni ko goonga laatanike on heerani on tabitani on addarul akhiratu gallel akhira ɗen tawi ko goonga ene iɗo mari toon aljanna iɗo marana toon aljanna iɗo marana toon neema iɗo marana toon ɓuttu iɗo marana toon kisal ɗon marana toon kuɓeje ɗon marana hurul ayin hiɗon marana toon nemaji i tawata ko yitere meeɗa yi'u ko nuuru meeɗa nande ko ɓernde meeɗa miijade aray moodi ala ko tampon toon adna ɗoon o wona toon ɗo e soñdia o wona toon ɗo e tampere o wona toon e ɓittedi o wona toon ɗo e ñabbeeli o wona toon ɗo tawata nema ko wonɗa e mo wo ko ha mayde ara o yeggintinama on ɗon nema ko wallahi mayde nden felliti nde rigginayi nde haaɗinayi nde lamminayi kala ko weli kala ko lewni e ɓernde e ɗengal e gite ɗum noon felli wa ala joni haɓɓe yahane yaccane ka nema mo mayde jokkitata koye mum on kala akhira joni si tawi woɗani on ɗum fatamannal mawta yele mayde tore yooma moɗon torono allah joom mayde on yo wurtu malakol mawte mon o taɓa wonkiji mon ayi ruttoɗon yahon ka allah ko ɗum in qul wiu in kanat lakum si tawini laatanike on addarul akhira galle ɗen kal akhira wono wowlirɗon noon wiuɗon honɗum lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara onon haali ɗum tilka amanihum qul hatu burhanakum ɓewi naatata aljanna sowona wonɗo e diina alyahudu o wonɗo e diina annasara ɗomiray ɗum ko yelaji maɓɓe tunni laysa bi amanikum wala amani ahli kitab man yamal suan yujusa bi yelaji mo wonani onon okkaɓe defte wona onon ɓeɗo julɓe kala golluɗo ko boni o yoɓete joddi konko boni ɗon o noon aya go jomiraɗo wi wa yaafu an kasir imo yaafo ko ɗuuɗi sendinino ɗeɗo mofte nelaɗo sallllahu alahi wa sallam yaafu e makkon ɓuuri ɗuɗde ɓuuri mawnude ko ɗum siɗen wiya rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltau ala alladina min qablina faafu anna ha kawe ton faafu anna yaafo men munnuɗamin kadi inna allah jomiraɗo afu wonki o munnotoɓe faman asaba aslam ajru ala llah haray subahanahu wa taala wi ɗum ɗo wonali yelaji mon wonali yelaji ali kitab joni siko goonga onon alyahudu aljanna ko onon heerani fatamannawl mawta yele mayde in kuntum so laatiki sadiki ko ɗum hiɓɓul wi in kanat lakum si laatanike on addarul akhira gallel akhira ɓe tawiɗe laatanike on ɗe heeranike on ko onon tunnatatamaje inda llahi ka allah subahanahu wa taala haalisotan onon tun e heerani e hertinana min duninnas ko alda e julɓe gonɗiɓe ɓen ɗum komin ummati muhammadin sallllahu alih wa sallam ko alda yimɓe heddiɓe saatiɓe gonɗinde ɓen ma adiɓe gonɗinɓe adiɓe on gonɗinde ɓen onon alyahudu tu woni sifirele e hoore maɓɓe ko o wono on kooho kon yiiɗaɓe ka allah koon waliyaɓe allah ma kon ɓiɓe allah wona haalir onno ma ko onon woni laaɓuɓe ɓen heddiɓe fof no tuuni aray ɗo fatamannawl mawta yele mayde
nodde mayde tore Allah yo Allah waro ibon yo do naw adna sonja adna matawata fownu hawte makko wallahi adna tan ali makuno ad dunya ji fatum adnon ko jibe innama yatakalabu alaiha kilabu dunya o woni podon de makko do ko bareji adna iyada billah mawla rawani Allah ara jundo ko labata ko bulu khatun ko yoba ko walde toro ha o tawai Allah subhanahu wa ta'ala ara do yele mayde in kuntu salatu sadiqina ko gongube e hala jimo don dim on so wayde do juldo kanko kay adna ko labata makko wana karmo ko do goto ko kama landano no wi ma khairu kunu bur mudde ma khairu makasibud dunya kunu bur mudde faggitan adna o wi ko talabul halal li zawalil haja wa akhdhu minhu lil quwwati ala al ibada wa taqdimu fadlihi li zadi li ila yawm al qiyamah buri mudde ko bano adama faggite adna do fu ko dabbo wol ko dali ko labi ko huntira hajuji mako adna yanko ko huntira adna yanko dum buri mudde faggitande fu dabbo gol ko dali ko labi ko hebi haysi dudi fata sakko matu adna akrama adina ma fata wadu ton ka bernde ma e taw ka jungo ma do won ko dali ko labi haysi awoni milti milliardaire fullorata ma hunde edina Allah kan jalla wala dum kadi aninta maka Allah inno haray wonte jetta dun don talabul halal li zawal haj ma ko dagi ko labi fi hunti ko hajuji ma adna yanko ko he walli toro la dun simmino nyama yara heba dole nyawdora harala Allah ko heddi ko ardina tawaya Allah subhanahu wa ta'ala na'am o wi amma no khairul makasib o wi khairul makasib al akhirah o buru mudude buru mokkire ko bano adama dakkata ko ka fi ga dakhira dakhira buru mokkire ko bano adama faggiti faggitan de lakhira dem o wi ko ilmu ma'mulu bi na sharta ko gandan ga janguda famuda famin da goddo go shakituda wa amalun salihun qaddamta e gollal moddal ngal ardin da adal de amayde wa sunnatun hasanatun ahayita sunna moddo mo annabaabe Allah be wonno e modum mo moddibe ben golli haabe wi'a moddibe Allah welabe wurnituda dum baawnde o warano dum do ne khairul makasib il akhirah amma sharrul makasib id dunya ko buri bonde e faggitande adna yanko den fop wala ko banu adama faggiti do adna o ko buri bonde ko faggiti kon do ko dun do o ko ko woni arde do fa haramun jama'at ko jawdi harmudi dumo ko da no mo be daw al halal ma halla fi yadi fa haramun jama'at mo ko la ka harmi immite mo dun ne jawdi don finansu dadi fi ma yughdibu allah ko atikinta allah tammite mo dun khallaqahu atir da jawdi din ima ya'si la umma ne yadira allah ni jawdi dun do dei haray afagita ko mo di ardinali ko mo di accali do ma ko moddi fellati dum do ko buri moddide ko buri bonde e goyte makasibul akhirah fa haqqun ankartahu takabbura yi agonga accamo turno dama kam mawlitinare in metel mudum wa wa ma'asiyatun qaddamtaha ma'asiyatun qaddamtaha israra e gollal bongal ngal ardin da yeso mayde ma dumida e magaron ko da tobude al yahudun ko don jogi be yelata ko mayde sabana wala yatamanna abadan bima qaddamat aidih be yelata ko mayde foma sabako be ardini e golle mabbe bonde e dunubaji e tonya de warugol annaba be Allah be tey gandi alana be kala khira illa an-nar tuwana yite e ko buri bonde faggitande den kala khira ko do woni sunnatun sayyi'atun ahayaita sunna bondo wurnituda dum bawande o warano udwana ka jaggiti gon runkuda hulde Allah subhanahu wa ta'ala al yahudu wa sunnaji bondi ko kala neddo bondo e mabbe yawtube e bombe mo e kala o himbe bombe yawtube me ko din sunnaji mabbe fo be mobindiri kono hebe den yawtude mabbe do wala yatamannahu be yelota ko maydene kana annasara yelota maydene abadan poma fodde hebe wuri fodde jamma nyaloma no yiddo dirde bima qaddamat sabukon ko ardini aidi juude mabbe den golle bodde neddo so hulinde do mayde en fodde hulinde do mayde kono
ko burata hulugol de do mayde e ko wontir bawo mayde dem ko neddo mo ala gollude ko moddi ko neddo mo ala ardinde golle moddi ko neddo mo yanganaaki ga daral akhirah ko kurkanaaki dum kanko e jooma mako be labondirade yani wala banari allah subhanahu wa ta'ala himo wadani e didi ko no felliti enele o maye ko no ko wontir bayde bawo mayde dem kom o majja ko ne rewnete hor mako wata o majje dum no daaro ko woni abdin de kon ko duwono tawaytatom subhanahu wa ta'ala laysa bizallabi lil abid allah ta'ala ahsahu allah wa nasu kemira do wiro wallahu jumila alim wa andu do bizalimin be do tonyobe mo andi tonyobe be hono fotire en be didol o weltida ke mabbe wala tahsabanna la ghafina amma ya'malu zalimun wata siku allah ne weltinde be tonyobe do inna allah la yubghi allah la yubghi zalimin e kan wiira tonyobe fu wala tajidanna hida fay tawde be annala allah ma anjuldo al yahud wal nasara e kala yahud wa yatu mabbe ila say fay tawde be ahrasan nas tur errer dan de yimbe be ko ala hayatin e do wuru go ngurna ala hayati e do ngurna be buri rer dan de fop fetan de fop o do adna enema abdi ala burdo be yidde de ngurna ala ko tobe hulude de mayde ala ko hulde mayde ha ayudde al yahudin kejo wa min alladhina yamurdu bin ay ashraku be do kanu yidi ngurna kun sura allah taala yati ala tajidanna shadda nas adawata lil ladina amanu al yahud wal ladina ashraku wa buri satu da anne jundu al yahud e be de shirko wa yumira wala tasma'una min alladhi utul kitaba min qablikum أذن كثيرا ولا تسمعون من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذن كثيرا هنا فهم لنر ننقل لر خير أي بناد وهيوي اليهود ابن شرق أنا بيدو بقول أنزلاني يقول كي لا وقوت يقول لأن الله تعالى ومن الذين أمر بإن كان أشركوا شرقوا بإن كان نويد نقولنا أدنى فإذا بايد وإنهم بأنك بين أدنى هو ناكو مؤتي بفلت ونما بشركني الله فإذا ما يدتو يودن يلو أحد قد اليهود مع النصارى مع بشركوا لو يؤمر لو يؤمر سن أو جنة نغرنا سن أو ورنة ألف سنة دوب ولور في مور لو إما يارا ما يارا إما مدان أو دفنا إما ناسا ما يلتا هو نفسه ما كو ورنة لو في أولون خير غنغرنا قد بيدا مايد إفالاكا كلا كو أن تفاد مايد sikko ali ibn sousi mayde be yida mayde fasi bi amni bi felliti ko be ardini ko ma ya ko dulle ko joddi dum be hatta do a yomira do wama huwa wurne de be dubi wulure wonadi bi muzahzihi ko hino wodina on wonna do dubi wulure ma ko buri dubi wulure do wana no dandamo e no fottina mo min al azabi imma de latte allah tabaarak wa ta'ala yawm ad-din ya ramadan ay ayyu amara haisu wurna ma buri dum so wurna ma dum ما صورنا ما قولي لهم سندان دتام ولدت ألا لن ونا أدنى ونا في الآخرة ولا نذيقن من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لأنهم يرجعون ما ميدي بلدت أدنى ينكوج داني لدت الآخرة يا ما جوب بواوا يرتاري ونجوم إلى ولا عذاب الآخرة أشد وأبقى قلن قولي تيزي لقلن ونهدتو ولا عذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولدت لنك الآخرة قولي ما أنك سند بلادنا كي بأندنو bandira be nene gotobe am elete adna do sidedo ko de tido ko de tidi mayde no way arde sen dama de lette ene sa tene ni bitedi kono yawmal zin nyaba magarangal jomira do lette makko en ton ko sarmadan abada ko jokko dirde poma e ta eta la yam qate subhanahu wa ta'ala innal mujrimin fi azab jahannam khalidun bandiji ni be wala kayte jahannama ko heddo tobe ndertom e la yufattaru anhum fi mublisun lette den ta jondiran to akebe e ko be tadi be yurmede Allah e kadi andi be nade be nodde be nade ya maliku li yaqdi alina rabbuk ko ayyo lan do halfina do ngeyit do joma nyaawa me mayde min kawto o jaaborobe baa duubi dumunde qalu innakum anumakithuna kon heddo to be ngeyite yalla ta do joomi da subhanahu wa ta'ala wima tabata wa hum yastarihuna fiha be sonka kan der yitato ibe ewno hum yastarihuna fiha بترى الله ربنا أخرجنا يرتين من نعم من قل غير الذي كنا نعمل وانا قل من قلنا عدد مميد قل لن أولم نعمركم
يكبر أبنكم أو لم نؤمنكم ما يتذكر في من تذكر وجاءكم النذير ene me wurna li way embere ko waawoto wuurude dow embere ko waawoto wuurude rewon Allah gollon ko moddi ardino gollano adna mo gollano laakhira modon o sali do wadde do gollano adna modon sikku do wonde ma on arata ga amenga on tawta ga amenga wadannu anna ilayna la yujaun jonno wala qadiji itumuna kama khalaqnakum awwala marra on ari won tawiri men ga goto goto wona men tagino ga arande lawon subhanahu wa ta'ala o hennena kidi bandeji oyaccananta e bandiji dette ka adna do bal ko lesden ka laakhira ko do won ko marani be fala tasta'dillahum inma na'uddu lahum adda wa ta'hinna be yaama amari meden kontande be popali mabbe din e jundi ngurna mabbe dan ko min kontane be don men hasba be men nanga be nangal akhadha azizi muqtadir nangal sattungal hatta no wawdo e kadi be futata ko subhanahu wa ta'ala ona o gerdetedo goddo no jundi ngurna dan metti sama yeso modum wallah ta goto yelo mayde ni durri sabulor rahuti roma ko do anda so o may kon tun montir ba o mayde ko anda so juuti ngurna ya maju Allah ta asama tuubi o feewa o modya ya maju su ko modino do o beedo e golle makko dem ni ke ti rewoni neddo on ngurna nan ko modde wonane jullo wadi nelaana ma ko no ko buri moddire julbe men ko man taala umru wa hasan amalu ko am mon ko ngurna mo juuti golle makko de moddi ko buri bonde yimbe men ko man taala umru ko am mon ngurna mo dun juuti ronduma wa sa amalu golle makko de boni jonno ali holu wanna sara ko be boyi wurudo do ko be dunna ngurna do beydata ko so wana lette kemira do wi wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul anfusih انما نملي لهم ليزدادوا ولهم عذاب مهين وتبع هفر بسكو ومن جنن بنغرنم ويد غرب مأجر كما مأجر غرب لا من جنن ما بنغرنم أجر من النساء بيد ذنوب نوادن بلد موسلم يوم يرى لند أم يحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع له في الخيرات بل لا يشعرون هربين سكو ومن بيدن بجول انغرنم ويد غرب يأجر غرب مأجر فمالي ko jomira do bi men min dun men ko men suynube sa nastadir men la ya lamun men do indi men suynire be ngurna en suynire be cella en suynire be jawle e bibbe lamuje ko hanga ko je yidede sikugol no yida ko haabe fokkete ta Allah be tawal ko goto goto yaade ta Allah in kullu ma fis samawati wal illa atir rahman abda goto kal ara yesu Allah ko maccudun laqad asa wa adda wa adda wa kullu ati yawm al qiyam al farda goto kal ara ka Allah ko goto farida wahida في المقابر الثانية قوت تلدر وكان الأبر وتلد وغد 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 سبحانه وتعالى كان كي أولا وحيني وحيني فاكو وجمل وحيناك الله تبارك وتعالى ونن بواندما وحات وبيدو جمل فلما نسوا ما ذكروا به فتحان علي أبواب كل شيء حتى إذا فارغ ما أوتوا أخذنا بغتة ما إذني أرني ببغتة بأيجو هاي يو الله تعالى هسين يو الله تعالى مؤمن بطن ko dande jukkude al yahud wa nasara e de ko manji hande de o do adna ko hodowo o do adna ko daynowo ko tawoto e to adna do ente dum adna enti wallahi haray o mo yaali e bo mo amana o boni enta subhanahu wa ta'ala bi wallahu jumira basirun ko reenu do bibbi ma ya'malun kon ko be woni e gollude ko golleji di mabbe di e mo soti di mo andi dum o yeggitata dum astaghfirullah wa nasib e o nasuha rabbi yeggidum e kadi ma yube woni e kiraman katibina ان يكتبون هبه بندا اكد يومير الله سبحانه وتعالى ان ربك لبالمصاد هري وتبيرسكون ان الله يغفل ما بيرسلي او بيرسلو تاكو فالله لا يغفل او بيرسلو تاكو وانا او بيرسلو تودو يو الله تعالى ام هيسين ام قل ما كن لا الله وان كان كلا لا تين ادو ان كو غانيو لي جبريل وانا سيدنا جبريل فانه جبريل نزل وتفني القران على قلبك بما يا محمد باذن الله يدعو يا الله musaddiqan qur'an ko gonginde lima bayne de fala baba innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah musaddiqan lima bayne yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin ono aya kanu ko be tafsir be wi wonde ma sabote pagolo yogay ade hudin kebe karmo ko be ade hudu darno kanela Allah sallallahu alaihi wasallam يا محمد بن عري كمارا اللندغون ما بيجي جوي عند تاريس وانا النبي سكو النبي آياته من
ay hum pitimen da yeti kemendi men ahoda e maada men fiboda e maada men jokkama men gombinama mela Allah sallallahu alaihi wasallam fiboda e mabbe yewtide mabbe be jettide aadi wana annabi yaquba alayhi salam yettuduno aadi e bibbe makko ben bi wallahu ala ma naqul wakil Allah woni garanti ko yewtide do ko hoddo woni di يا محمد أرى نندم وهندن ألام النباج النباج سيهم الآن لكهن ما عند مقبل نلا رجاء بماكي أن ألام ما عند النباج تنام عينا ولا تنام قلوب قلبه النبيون النباب تنام عين ولا تنام قلوبه في النباب جيت مقبل الندان kono perde mabbe den daano taako perde mabbe den perde mabbe den daano taako ngite den daano to be fe yeso be ya muhammad e lando ma landal dimbangal ko hon dum wadata si gorko jombi debbo ko hon dum sabon binta si biddo hoddirama jibinede hakkunde mabbe dum ko hon dum sabon binta nandugol biddo e baba mum ma sabo min de nandugo biddo nge neni mum hon wonta sabo to nanda e baba ma nanda e neni mum andata do so wona annabi yetimi ni suko annabi e laado ma ki sitay woni gorko resi debbo be kafi mbaldi simani yu gorko on aditi ke mani yu debbo on mani yu gorko on woni e do mani yu debbo on tazakkara o wona gorko o nanda e baba makko simani yu debbo on aditi ke mani yu gorko on mani yu debbo on towi e do mani yu gorko on ta annata o wona debbo woni didi ko wiya muhammad an da tammanga ko honnu nge hunde annabi yaquba har minno e hore mum do yeti men ko no annabi yaquba har minno e hore mum yani isra'il ko no annabi yaquba har minno e hore mum ardu nasi mawre ali muranato innama harrama isra'il ala nafsi eh wana ara ya insha allah o wi nenaɗo sa sallam maki annabi yaquba wi maako no ɓe wi wondema o walayno rewgol allah kono jemma goo reedu muusimo o haɗimo ngal ɗon ndewal loftagol allah rewgol allah on jemma ɗo tawi ko honndu wonno sabu ɗum ko heɓe nafi tewu ngelooba sabu ɗum ɓe harminiri ɓenni hannde kaɓe ala ñamude tewu ngelooba walla ɓiraɗan ɗan ɓe ala e yarde ɓiraɗan ngelooba sun are simo are ali murana to Allah subhanahu wa ta'ala wi fondema annabi yaqub alayhi salatu wa salam tayyib illa ma harrama isra'il ay kun illa ma harrama isra'il ala nafsi min qabla an tunzila tawrat atayyib ala kulli hal infami ayum woni didi woni do won tammu na yabundu wi ya muhammad haray meɗen faala ya yeeto men naya ɓum ɗum ɗeɗo digge wonɗe diggaare ka asama oɗuga ko honɗum woni ɗum ɗo ko honɗu ko sawtu honɗum ni nelaɗo maaki sawtu oɓe maaki ɗen digge ɗon ko oɗo wiyete ra'at e ra'a sawu ko nene haadi ra'at ko wiɗo worofo ra'at malaikaji wiyeteɓe ra'at yusabbihu ra'atu bihamdi dayib ɓe maki ngo hitongo me nanta ɗe maƴƴe ɗum koko ɗe maƴƴe koko maƴƴata mana fellitoɗo fannito ɓe maki ko sawtu ko hito makko ngon himo jonna looci ko raɗɗoro ɗanɗo ndiyam ɗan yaaha ka allah taala muuyi yo ɗan yahu toon ɗa yarnoya ndi leydi ɗon si ɗan salike yaade o sonkana ɗam o ñaaɗana ɗam o raɗɗoro ɗan ɗillooci ɗon tawi woni landana ɓeni ya muhammad landenayi ɗen timmi heddi ke joɓal ngal ko ngal ɗo woni haqiqa o ngal ɗo kay haray ko ngal ɗo woni haqiqa e fof ko haqiqa kono ngal ɗo haqiqa joni meɗen faala ya yeeto men kala annabajo nelaɗo ko malaikajo arata humpitamo habaru sama yeetomo ko woni feɗɗire ko asama o tippintama he makko yeeto noon koko are yeeti men koko are e maɗa ɗo koko woni tippina e maɗa ɗo yani oɗo wahi oɗo quran ko hoɓɓo e ɓen malaikaɓe ar tippinima nelaɗo maki daka jibril arim ko jibril alayhi salam ko o woni ko teppini an oɗo wawi ena eden yahudu wi
sindolati no kiko mi ka edo kana ah wala no moddire wonno borno moddire jibril ko ganyo amin o ko addu ko o halki babirame arambe ko addata ko lette ko addata ko tampere e bitteedi men faala ka o ganyo amin ontuma o do ay ari subhanahu wa ta'ala man kana kala latido adu won ko ganyo lillahi o fuddo re allah yani kala won do ganyo ne jibril ko ganyo allah o ganyo malaika be ko ganyo annaba be ko man kana kala latido adu walillahi ko ganyo allah wa malaikati ko ganyo malaika be makko men wa rusuli en la be makko men wa jibril jibrila wa mikaela mikael ay mo be wi no sendo ko mikael o sajina to bo wona no moddino haysi ko mikael arno be adde no ganto be nenan do sey de tan no sajina le men diya ma ndiya da yonali ma ndiya na burti be yedde no fa inna allaha no allah aduun ko ganyo lil kafirina wana de kala yeddo o do aya holli mo yeddine la go to yeddine la men fu mo yeddi jibril o yeddi malaika men fu haray kade o yeddi allah kala mo do ganyo jibril haray woni kade haray allah kade ko ganyo on do kala mo jomira do ni ganyo mudum haray o perdi adna al akhirah wa laqad ko gonga anzalna min tibin ilayka fa'ad ma ya muhammad wa hudan kone pewal busoro kono welo welo lin mubine wona be gondi bi allah man kana kala latil adu won ko ganyo lillahi wa nande allah wa malaikati malaika e makko men wa rusuli e nena be makko men wa jibril e jibril wa mikaela e mikael fa inna allah al adu won ko ganyo lin kafir kala mo jomi dar woni ganyo mudum hara o perdi adna al akhirah wa laqad ko won anzalna min tibini ilayka fa'de ma ya muhammad ayatin ayaje bayyinatin banginde fenyini yamirore allah وما يكفر بها وانا ما يدد له آيه الا الفاسقون سنا بيلت به دكتور جوميراو آيه دين كو بانغي دي نلال نلا دونغان فيني ني دو تاي هاتو جيناو اي فيني سين ري غو غو كون لا بي بوي كون لا كون وما يكفر بها وانا ما يدد له يدد تا دي آيه الا الفاسقون بيلت به دكتور الله او كلما عهد تمفون به عهدا نون كون تكرير لتكرار ko yum golle mabbe dum fo ndebe ahoda yettida ahadi ay ahadi dum be dum be firta ahadi nabata hu bugo ahadinin fariqo fedde minnu imorde mabbe bal ko woni aktaruhum buri hewde mabbe la yu'minuna be gomjinta walamma ja'a dum ndebe ande arno e mabbe rasulun laa min indillahi malaika allah musaddiqo te mo gongini limama on den dafto mabbe ga mabbe adande be wayde fedde nabaga bugi fariqo fedde min alladhin imada bi utul kitaba okkabe deftere e bugi kitab allah deftere allah ne dum ko de do de jangude do be durni de be bugi ne wara an ki zuruhuri wara zuhuri ka bawa keji mabbe ka anna wasike makambe la ya'lamuna bi anda be hande ga hoti kala ne do sali do gonga o jarri bore penade kala sali do durni do jangana go allah o jarri bo jangana go na allah tara en toro allah ya allah hisin en okka en dan dalwa dan gabati wa sallallahu wa sallam baraka na amana hada wallahu a'lam.